Eɗen payi e lekki wiyeteeki, eɗen payi e lekki wiyeteeki duuki. Duuki koye leɗɗe maamaaɓe jeyaa. Leɗɗe ɗe nganndanɗaa heewi fuɗde ko ɗo ndiyam heewi wonde. Nokku mo nganndanɗaa ina toɓe no feewi. Ko lekki ki nganndanɗaa ko keccol ɓuri waawde wuurnude ɗum. Leɗɗe ɗe ɗum waɗi ko ɓuri heen heewde natti yiyeede jooni Fuuta. Kañum e leɗɗe goɗɗe ko wayno boɓore. Boɓori kañum ne ko lekki maamaawi, ɗe mbi nanndude koye ɓokki. Kono wonaa ɗum, sabu ɓokki ene tawee e nder jeeri ndi, ene tawee e nder waalo ngo. Kono ɗee ɗoo leɗɗe ko lekke ɗe nganndanɗaa ɓuri yiɗde ko jeeri, kono jeeri toɓateendi no feewi. Nokku ilateeɗo, toɓateeɗo. Lekki ki ngannduɗaa ene jibina ɓiɓɓe. Ɓiɓɓe ɓe ene yiɗaa no feewi. Kulle ladde ne ñaama heen, kulle wuro ne nguura heen. Yimɓe koye mumen ne ngoosa haako makko ene ñaama, ina cafroroo, kono ɓiɓɓe ɓe kadi ko noon ñaamirtee, noon cafrirtee. Lekki duuki, on njii ɓanndu ndu ko ɓanndu ñaaɗndu. Ɓanndu ndu ko ɓanndu ñaaɗndu. Ɗum ɗoon noon, so ɗum waɗi, ndaaree no kobje ɗe mbaɗi. On njii lekki ki, annduɓe ina cira ɗum, ina siree, ina nganndanɗaa hoore maaɗa, so ɗum waɗi, ina safroree no feewi. Eeyi, ɗum ɗoon ne kadi haa jooni waɗi hoore maaɗa, lekki ki ɓanndu ndu waɗi ko kobje. On njii haako ko no sifori, ko ni haako ko ko wayi. Mbeɗem lefi ɗi ko ni ɗi mbayi. Ɗum ɗo ko leɗɗe ɗe nganndanɗaa ene keewi ɓuuɓri, ene heewi ɓuuɓri no feewi. Lekki ki ngannduɗaa, so tawii nganndanɗaa hoore maaɗa yehii haa nguleeki waɗi, demoowo ene heewi sakkaade ɗum e les ngesa muɗum. Ɓiɓɓe ɓe eɗeni. Ɓiɓɓe ɓe neni. So tawii ɓiɓɓe ɓe ene kuutoree e nokkuuji keewɗi. Ɓiɓɓe ɓe ene waɗi ɓiɓɓe mawɗe, kono kadi ene waɗi ɓiɓɓe tokoose. Ɗee ɗoo ɓiɓɓe jooni paali ɗi, mbiyetee ko duuɗe. Ɗee ɗoo duuɗe noon, ina nganndanɗaa hoore maaɗa jogii sifaaji ɗiɗi. Sukaaɓe ene pijira ɗum, baali ene ñaama ɗum, kono kadi nder duuɗe ɗe, nder duuki ki, ene waɗi aaludere. Aaludere nde e ndeni. Nde woni aaludere nde. Aaludere nde ko ni nde sifori. Kayre ne, ko ni duuɗe ɗe ɗe mbayi. Duuɗe ɗe, sukaaɓe ina nirka ɗum. Joomum nani taƴa duuke ɗe. Ɗum cukalel joom ko rewɓe keewi waɗde ni. So taƴi ɗum haa joofni, on njii o woroto ko bannge hakkunde nde, wonaa bannge darnde nde ɗum taƴirte. Ko ni ɗum wororte. Eeyi. Eeyi, so hoɓɓiti haa laaɓi, on njii ene waɗi aaludere, aaludere nde e ndeni. Ko ɗo aaludere nde on njii waɗi ko gaaluuɗe, gaaluuɗe, gaaluuɗe ɗe ɗe ngitte. So itti gaaluuɗe ɗe, on njii waɗi ko gaaluuɗe haa heewi. Ɗo ne kadi waɗi gaaluuɗe. Eeyi. Kono noon ina ɓura ɗum famɗude. Ɗee ɗo duuki jooni koko mawni. Kono gaaluuɗe ɗe en njii ittaama, ene waawi ɓurde ɗo. So famɗi noon, e nganndanɗaa hoore maaɗa, ñamri ndi, ñamri ndi nani. Ñamri ndi, kañum nanngate, waɗe e barme ñaame, hoolte. Ɗum ɗo wiyete ko koron duuɗe, so yehi haa iwi haa laaɓi, ɗum wiyete ko so iwi haa laaɓi, ittaama ñamri ndi, ittaama haa heddi. Wayde kono korel ni, wiyee koron duuɗe. Ñamri ndi, kañum nannge ina waɗde lacciri, defe waɗde lacciri. Jooni nani nirke. Ɗum ɗo woni nirkugol ngol. Ni nirkirte. So gasni nirkaama haa joofi, a nani joomum en nannga, nirkatnooɓe, tawa hankadi ne wonti ndiyam, ina muuyna ɗumen, ina njara. Duuɗe ene heewi nafoore. Ñamre muɗum ina moƴƴi, ina heɓɓitoo jawdi e nganndanɗaa hoore maaɗa sahaa ceeɗu, kono kadi ene heɓɓitoo galleeji sahaa nde haako e uulooji walla haako ñebbe manki, ŋakki e nder lewru walla safoto woɗɗi.